weltare ɓiɓɓe fulɓe anndudine maɗa fedde heɓlo sukaɓe afrique tapu sanduni to situ jaligel tata baccili mbam yaaɓe polel jawɓe hammadi hunare kon waktu yuni ha toon to mbani samba ina jeeyi gardini kabaruji men daranade ko fate laaɓal ko hunde jujjude e kala ɓi leydi ɗum ko kongude horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdel Aziz Mbaye Thiam ko Serigne Mbaye Thiam ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde leydi Sénégal o waɗi jillu ɗum koto leydi Gambie e ñalawma hanki o waɗannoɓe kawgel baccalauréat to leydi Mali joɓima fittandu goto e surveillance mabɓe to leydi Zimbabwe ko horejo leydi ndi daɗi e mayande mum ko hanki kikiɗe wonno satunde wanno meeting to leydi Éthiopie ko famɗi fof neɗɗo goto wasi toon fittandu mum e wondude fodde 50 neɗɗo ganimi hen jolam jaɓeri ko Kaali Abouba bisimilla moon kettuki joni jarñoɗen e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kumpitale ɗemgal Pulaar dewo alet nogas e nayyi korse hitandu junnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e sawto ko musidɗo mon Amadou Dia no mbironoɗen e gardidi kabaruji ɗi daranade ko fate laaɓal ko hunde jojjude wonande kala ɓi leydi ɗum ɗon ko kongude horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdel Aziz o haali ɗiɗon konguɗi ko satu gay nde o wonno e yettude taw ko sukaɓe daraniɓe ko fate laaɓal wuuro Nouakchott ɗum ko satunde yoga kay e sukaɓe tawateɓe ɗo e nder Nouakchott ƴetti pellital e kala saaha darade kay yaade e laabi ɗi ha e beddaji ɗi kam e leegal fittude ittude mbalisaji tawateɗi e nder wuuro Nouakchott ɗo noon ko satunde teska kay Nouakchott jeeya koye guure koye nder taw kadi ko capital uji ɓurɗi hewde ko wiyete ko tuundi e nder leyɗele Afrique o holliri tan noon e oɗo saaha joni ko ɗum foti wonde ko darde mawde kadi ko ɗum maɓe ƴettan ɗum pellital manggal ngam daranade kala ko fati e laaɓal wuuro Nouakchott beele tan wuuro ngo majje e ɗiɗon taw kadi ko guure lamorɗe ɓurɗe labde e nder leyɗele Afrique ha joni e nder Nouakchott tawi kadi walla ni e nder leydi Mauritanie e nder wuuro Nouakchott fedde wiyetende FNDI ko fedde rendinde yoga e landaji lundu tawateɗi ɗo e nder leydi ndi ndeɗon fedde noon e gardugol taw kadi ko Mohamed Ould Mouloud gardiɗo ndeɗon fedde kayre ndeɗon fedde noon ene waɗi fedde lundiɓe e hani e pelle taw ko pelle taƴƴe hattan koye mumen woni ko wiyete société civile hani e hujjikinantoɓe gollotoɓe e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe mbaɗi yewtere gooɓe jiile e ñalawma hanki o ɓe kuccodiri hakkude mabɓe e jayndiyankoɓe ɗum ɗo noon ko ngam hollude ɓesgu leydi ndi ko fate peeje ɗeɓe ƴetti ngam tawtorede sungguji paaɗi arde ñande goo lewru setto woni ñande goo lewru silto woni septembre fandu daroyade koleri tan e ngol ɗo koɓe ƴettuɓe pellital ngam tawtorede ɗiɗon woteji caggal kay nde teska kamɓe ɓeɗon e woteji ɓennunoɗi ɗi koɓe geddunoɓe kono tan e ngol ɗo ɓe kolleri koɓe dariɓe darde lang ngam hawrude ngam heɓanade ɗiɗon sunggoji taw kadi ko sunggoji mairuji e député ji paaɗi arde ko nonne kadi hani e sunggoji hoorejo leydi paaɗi arde ɗum ɗon kala ɓe kolleri koɓe tawtorteɓe ɗum ɓe ndi noon maɓe mbaɗi erango e dendagal ɓesgu leydi ndi nde arata ha joni wawa kadi goto kala nde wawata winditade goto foof kadi nde wata darade haaɓe mbawa ittude nguɗo laamu gonagu joni ha joni e nder leydi Mauritanie taw kadi ko ñalawma hanki o Mauritanie mawnini ñalawma windaryankejo ko fate golle ñalawma windaryankejo ko fate golle woni tan ñalawma ko fate liggotoɓe tawa kadi ko ñalawma windaryankore ñalawma hanki o noon innira koko fate haɓade koko fate haɓade ko wiyete ko jeenari woni corruption hono taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe fate liggotoɓe jagorɗo kalfinaɗo ko fate liggotoɓe ɗo e nder leydi Mauritanie kankone koye on satu o jaari kadi dendagal tawa ko ɓeɗon liggotoɓe e nder leydi ndi o holliri kadi ɗum ɗo e oɗo saaha joni hono horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz koko dari darde lang ko fate haɓade kala ko fate jeenari woni corruption hani
e geɗe taw ko geɗe nawroje leydi ndi caggal. Ha joni nder leydi Mauritanie won Ousmane ko kanko tigi wonno taw ko directeur général e société biyeteɗo NR. Société NR ko société pewnowo ko fate godron ngaji ɗo e nder leydi ndi. Kanko wan Ousmane noon oɗo dumunno fof ko jaggaɗo walla ni ɗiɗo lebbi fof ko jaggaɗo mo werla e nder kaso tawa saabi ɗum ko tumedemo omo ñaami halis société o wone yimɓe noon kolleri walla ni wone yimɓe kadi kolleri ha joni ɗo e nder leydi Mauritanie. So tawi tan a wona poɓɓonowo laamu ngu, so tawi a nanngama gueɗe ma toppittake, ɓe dokki hen yeru e gorkajo biyeteɗo Abdallahi wuro Hormo Talla jafo ɗon Abdallahi wuro Hormo Talla oɗon ko kanko wonno directeur mo radio Mauritanie. Kanko noon o wonani tumede o ñamino taw kadi ko halis ko ina boye 3 million taw kadi ko satu nde wonno directeur radio ngo koye on satu o sokanoma kono tan nde wonno ko poɓɓonowo to banggue laamu ngu o sokako seeɗa caggal mum o woppita omo jokki e Hammadi Kandiji makko. Ha joni nder leydi Mauritanie liggotoɓe to imprimeri national ɗo e nder Nouakchott kamɓene koɓe wonɓe e tikkere hofngo juuɗe ko ina aboye balɗe 4 taw saabi ɗum ko wiide mabɓe kamɓe joni ɓe joɗima ko ina aboye lebbi 4 ɓe joɓaka hay mbuɗu natani juuɗe mabɓe ko leri kadi gonka mabɓe moƴƴinaka noɓe liggotoni no muusi gueɗe mabɓe toppitaka koye on satu noon kamɓene ɓe natani ko wiite ko tikkere hofngo juuɗe guila nden noon ina teska jayndeji ɗo e nder leydi Mauritanie jaltani hay so tawi ko jaynde wiitende sawab walla sawab jaynde wiitende sawab e jaynde horizon ko jayndeji laamu kamɓe koye mabɓe so tawi ɓe jiiɗi yaltinde wonɗin exemple uji ko maɓe jaaha ha toon to Lixar ɗo e nder wuro Nouakchott nokku kalfinaɗo ko fate weeyo kamɓe kolleri e ñalawma hanki o toɓoji tooɓi e nder leydi ndi taw ko toon to diwan Hodel Sarɗe nokku biyeteɗo Fasala ko 22 millimétre ko noon kadi nokku biyeteɗo Bousteyla fodde 14 millimétre kame timbe dara ko millimétre uji 4. Sen gummima leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Sénégal. To leydi Sénégal no mbirono nden gardidi kabruji ɗi Serigne Mbaye Thiam ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde leydi Sénégal kanko noon o waɗi jillu balɗe 2 toon to leydi Gambie koye ñalawma taw kadi ko ñalawma hanki kam e ñalawma hande nde o yeehi noon to leydi Gambie joɗaniɗo leydi Sénégal toon to leydi Gambie biyeteɗo Saliou Ndiaye kam e dendagal Sénégal naaɓe tawateɓe toon to leydi Gambie jaɓɓimomo jaɓɓugal bangal fayida no fewi jaɓɓimomo jaɓɓugal mangal kewgal fayida jillu ngu noon ko jillu balɗe 2 o holliri kanko oɗon Serigne Mbaye Thiam maɓe kesɗitin tawi kadi ko école Sénégal gonɗo toon to leydi Gambie kadi maɓe moƴƴin taw kadi ko gonka ɓeɗon jangoɓe toon. Ha joni e nder leydi Sénégal caggal nde yolayru waɗi ɗum koto Côte d'Ivoire ha fodde no 16 neɗɗo maayi hen koye ndin mbadi horejo leydi Sénégal Macky Sall neli taw kadi ko gardiɗo jagorɗe mo leydi Sénégal Mohamed Boun Abdallah Dionne yo yettinoye dowuji ummorade e ɓesgu leydi Sénégal faade toon e ɓesgu yo yettinoye dowuji e toon to leydi Côte d'Ivoire. Nde o ari to leydi Côte d'Ivoire kanko Mohamed Boun Abdallah Dionne gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal jaɓɓimo to bowal laaɗe diwoje ngal Côte d'Ivoire ko nando makko gardiɗo jagorɗe mo leydi Côte d'Ivoire. Nde yeehi nde noon o wawi kay kanko oɗon Mohamed Boun Abdallah Dionne joddodade e horejo leydi Côte d'Ivoire woni Alassane Dramane Ouattara e haalande ɗum ha joni o yettini calminali kam ha joni e dowuji ummorade e horejo leydi Sénégal woni Macky Sall. Ha joni e nder leydi Sénégal to Dakar legal biyetegal Pikine ɓe mbaɗi taw kadi ko moɓodiral ko faati e haɓade taw kadi ko simmeji bonɗi woni ko wayno dorako ɓe mbaɗi hen noon taw kadi ko hirjinoji kame jewte ɓe mbaɗi hen hirjinoji kame jewte taw ardi ɗum ko imam muske mo Pikine biyeteɗo Ceerno Darame e wiide mabɓe e oɗo saaha joni haareji kewɗi ne mbaɗa walla ni hani janguji kewɗi ne mbaɗa taw ala ko woni sababu mum so wona taw ko ɓeɗon simmotoɓe ɗiɗon simmeji bonɗi.
ha joni nder leydi Sénégal gonɗen koye nder leydi Sénégal taw kadi ko centre ville mo Dakar ko suka gorko walla sukaɓe worɓe ɗiɗo ɓe ummi koto to 5e étage taw kadi ko goto e seri mum ɓeɗo noon koɓe liggotonoɓe koɓe palatriyeji nde ɓe ummi toon nde noon kanko hen goto kay wawi saggude taw wawi yeddade e 4e étage oɗon kam yanani kono goɗɗo o taw goɗɗo kañum wawi yanoyde nde ummi to 5e étage o yanoyi leydi ko ɗon tawa omo wasi fittandu makko kanko noon o wiyete ko Bara Ndiaye omo yara e duuɓi 4 loskoji noon udditama hen gam andede holko saabi ummademo toon to 5e étage. ha joni cariɗe taw kadi koye nder leydi Sénégal ɗum ɗo noon koto banggue cariɗe satigueɓe ɓe leydi Sénégal taweteɓe to Fatick kamɓene ɓe mbaɗi batu mabɓe to leegal biyetegal Manango ɓe kolliri ma Macky Sall heɓ ko wiyete ko kawgu e sungoji paaɗi ardi hitandu 2019 ko nonne kadi ɓe mbi ma jayniyanke mawɗo rutto e jomum e nder leydi Sénégal e ɗeɗo balɗe ɓe kolliri kadi ma leydi Sénégal nawray e macca hakkude maɓɓe Japon. sen gummima leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mali no mbirunoɗen e gardidi kabruji ɗi taw kadi ko kawguel Baccalauréat addi caɗele mawɗe to wuro taw ko diwan Gao ha tengti e wuro taw kadi wuro wiyetengo Asogo ta toon to wuro wiyetengo Asogo noon ko taw ko sukaɓe waɗannoɓe kawguel Baccalauréat ko kamɓe tigui jooɓi toon fittandu denannoɗoɓe woni mbaɗannoɓe surveillance mabɓe ko kamɓe jooɓi fittandu muɗum saabi noon ɓe jooɓi fittandu mum e wiide mabɓe ko oɗon ina hiiɗiɓe e guel ɗon kawguel. ha joni e nder leydi Mali Sawul Bayaya oɗon noon ko gorkajo taw kadi ko bajetoɗo ko kanko ardi fedde wiitende Hizbul Rahman kankone o waɗino haalande satunde nde lundogo Mali wonno seppoji ñalɗi ɓennuɗi ɗi ha fodde 16 neɗɗo gañi hen satunde ɓe mbanno seppoji ɗi noon laamu kay wawino ullude mabɓe garnade lakirmosen ko ɗum ɗon saabino fodde yimɓe 16 gañi hen kanko o waɗin hen haalande o holliri ɗiɗo seppoji wona seppoji tan yo Mali ɓamtu ala ɗiɗo ko seppoji wona ɓamtare Mali ko seppoji goto foof separa ko ngam tan hoore muɗum e to banggue yidde laamu koye on satu kay lundogo joguinoma hen mettere no fewi kamɓe ceki kamɓe lundogo ɓe kollino hen mettere mabɓe koye on satu kay laamu ngu hollino hen weltare mum ha yiiɗi tawi kadi ko ɓadi foti kinade oɗon gorkajo biyeteɗo Sawul Bayaya ɗon noon koye ndiɗon mbadi kay lundugo e hoore mum e oɗo saaha joni arti e makko jaam fuɗɗima artude hakkude mabɓe. sen gummima leydi Mali paaɗen koto leydi Zimbabwe no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi hoorejo leydi Zimbabwe e morso nanga gawa oɗon ko kanko woni horejo leydi ndi satu noon nde wonno e conférence ɗum ko hanki kikiɗo wonno to nokku biyeteɗo Bulawayi ɗum koto banggue worgo leydi Zimbabwe ko so sara makko to woɗɗanimo ko ɗon kay nde o yano ha ɓaɗi gaynude taw ko nguɗon batu ko ɗon kay bombo fetti e nder yimɓe hewɓe noon gañima hen kono kam kanko Allah dandimo o gañaki o yalti o wawi yaltude omo yaadi e kisal makko haydara heɓanimo. to leydi Éthiopie taw kadi ko policeji beddima garnatuji e diɗɗal yimɓe arnoɓe heɗade jagorɗo leydi Éthiopie keso toɗɗaɗo ko ɓoyani ko ɓe beddima noon e nder mabɓe ko famdi foof nde police aji care mabɓe taw ko garnade lacrymogène ko famdi foof neɗɗo goto wasi hen fittandu mum e fodde 50 neɗɗo gañima hen ko e ndiɗon mbadi noon taw kadi yalti haali ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate ndenka mo leydi Éthiopie taw kadi waɗi koye nder lamorgol leydi ndi Addis Abeba e wiide jayde RFI. oɗon ketto kabaruji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba.
kabaruji njolam jaberi sawtowol ghali abouba leydi France leydi Ukraine Israel kame Palestine bisimilla maɗa ghali abouba jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi dia kabaruji men joolam jabiri koto leydi France puɗɗotoɗen leydi France heeɓi hannde subaka hannde pan goto taw ko pan électrique e tinel mabɓe goto moɓe mbiyata tinel sula manche tinel noon woni gaska no annama jiiri ni tawa kadi ko wiralaji walla train ngaji keewi rewde e nder leydi on tinel noon ko kañum jokkodiri leydi France e leydi Grande Bretagne pano noon en teska tigui waɗi ko banggue tawa kadi ko banggue leydi France ko toon tigui pano waɗi taw ko pan électrique ko fati e courant ɗum saabima noon ha werlaji kewɗi taw ko ummotodi to Bretagne ha to Grande Bretagne ha to ummotodi to leydi France foof dartima fodde waktuji kewɗi guila sanga 13h30 noon tawa ko waktu leydi France e sengane sanga eɗen goni e 11h30 waktu Fouta guila nden tawa paani o yitama ɓe pewniti ɗum werlaji mbatti rewde hen koto leydi Ukraine paaɗen to leydi Ukraine noon ko fedde wat boniyankoɓe tawa kadi ko bukkiɓe ha jeese mumen majji woni ko wiyete kabbule ko kamɓe naati e nder camp goto taw ko camp doga molto hen ɓe mbari yimɓe noon e nder camp taw ko camp biyeteɗo Roms ɓe keeɓi yoɓade noon fittandu sagata gorko goto mo duuɓi 24 ɓe barmini hen kadi yimɓe nayo e nder ɓe nayo barminaɓe e tawi hen cukalel gotel jarawiɗe duuɓi sappo e cukku suka debbo mo duuɓi 40 koto leydi Israël paaɗen koniyankoɓe joguiɓe ndenka e kisal keeri leydi Israël ɓe kolliri tigui e subaka hande o wonde drone goto woni avion on Topson kono ngala pilote tawa kadi ko ummiguel e ndey leydi Syrie naati e nder leydi mabɓe ɓe mbaɗino feere foof noon ɓe yidde samminde guel ɓe beddima maggel pettoje e bomboje gam yidde samminde guel kono ɓe keɓani on fartangue caggal noon nde laanel guel waɗi tigui ko nelono nder leydi Israël ko non tigui guel rutti ha to leydi Syrie koto leydi Palestine paaɗen to leydi Palestine noon ɓen ko Palestine najo goto gañinoɗo ñande aljuma ɓennuɗo tawa kadi ko e garmi gara ɓe mbadduno e seppoji mabɓe ɓe mbadduno e koniyankoɓe Israël aljuma ɓennuɗo ko goto e mabɓe tigui wasi fittade mum ñande aljuma o noon fodde temedde ɗiɗi Palestine najo gañinoma hen tawa yoga e mabɓe kadi ko kuure gonguire gonga woni balle réel ko ɗum tigui ɓe pellono mbiyen guila nden noon siggi siftinde bandiraɓe noon guila ñande kapantati lewru mars fade oɗo saaha joni kala aljuma Palestine naɓe ene mbaɗa seppoji mumen wadda garmi gara kadi e koniyankoɓe Palestine e koniyankoɓe Israël naɓe tukki nden noon ɓen tukki 30 mars fade oɗo saaha joni oɗo cankiɗo hande tawa kadi ko biyeteɗo Oussama Khalid Abou omo yara duuɓi 29 ko kanko watti 134 ɓiɗɗo Palestine najo basɗo fittade mum tawa kadi ko kuure gonguire gonga woni balle réel ɓe koniyankoɓe leydi Israël jorata e mabɓe e kala saaha Wali Abouba njolam jaberi bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceero ko tonguneɗen kompitale ɗemgal Pular njolam jaberi ko Wali Abouba gorko mo Ligi Sayba wonno e haalirde nde ko musidɗo mon Amadou Dia so tawi ko ñalawma janggo ko musidɗo men ceerno men Sar Abdoulaye Sarr bandiraɓe musidɓe tedduɓe on mbiyama kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran en